Bonjour, bonjour. Je vous présente Modi Bohamadjoura. Comment ça va? Donc sur la vidéo, il est en train de nous présenter dans les produits des femmes. Do lekki bikoy robe heba gorko bana tegal ba tegal to debbo yidi tegal ko gorko heba ta debbo bo do be yiwan dum balle tati e do to siri do ha bandu goddo do vurtinan ta siri man ha der iyal itta siri defugo man be kolce e do lekki gorgaku do to goddo debi dumani yakkan be kusel to yakki gaskiya wala nawdu do gorka ko kam kan min yecci ma hande do burta video do burta sa hello non c'est do bo lekki fistugo siri ha bandu goddo fistugo siri on to do bo hala to goddo be mabbe goddo ha dangay do to be mabbe goddo ha dangay to a wadani do goddo man vurtan o vurtan de dangay man insha Allah amin do bo do nyewtere barkehi dacce barkehi do dacce barkehi on be do wada jalbuje risku be man do do goddo riska nebata sam do fu dum dacce barkehi man on kay mon fu kay do Allah kujeri kan don kujeri kan don to do bo charme charme do ka charme on to debbo yidi gorko ko gorko yidi debbo do dida ha hunduko tan yawtida be goddo man timmi inshallah do ka inshallah do ka charme on be dala to a wadi a didi der dala ni a hokki goddo man ni sakli do woka tan be indema to do bo to ayi tornde ha goddo ko million to adidi ha hunduko ayi a tori goddo man goddo hokkete do shakat fakat do kam amina do kam ko a telephone fa foti adila yote insha do ka telephone fu a foti a yote be goddo goddo sey goddo hokka ma cede tan insha Allah danka de fere tut e do toy to gade do bo charme on a meman to a wadi ha juuda adidi ha juuda memi goddo man nitimi goddo man dumanan tan amina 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 ila to do bo je gorgaku on be eran haddango goddo balle tati to be erini goddo man to wadai sa to wala robe nay kam be eran tamo do to wala robe nay robe tati ah kai mi eran tama ga wada afijan on afijan Allah sure afijan to do kam do lekki kebal on do to asurni surnere lumo sosai do lu as do surnere lumo on sosai de do pat do group do fu dum surnere lumo on ha surnere lumo on do pat surnere lumo do amma do surnere lumo ma je risku on do to godo do surna riskat fitina risku on do ka fitina risku ne bata sam do fu je kebal do ka panje kebal on Allah rene do ka fu do yure on do fistugo ladde to ladde ma habbi do kam kayum kam ne bata fistugo do bo lekki hendu to goddo wadi ginnawol be habbi mo do fista surna do dumana ne bata do yure fistugo siri ha bandu goddo to do fu siri yure karama en be hendu on do bo yure karama en be hendu kayum fu to do bo surnere je hendu on do surnere hendu kayum fu to do bo to do lekki olsa be do vi estomac de do pat do kap group estomac to da to bo gut je be viata gut do do lekki man on to goddo yari kam insha Allah wadan dama to do bo debbo to dayata kayim on woni huwata fami to lekki yo pewol on pewol do bo to do hemorrhoids je hemorrhoids on do to bo lekki nyanyare balere ka be do fu lekki nyanyare balere do lekki nyaw jamanu to do bo lekki to debbo deeta kay mon o yarata mashallah nan jamanu ka sida do bo lekki hendu lekki do ren hore satu dum masin do be hokkata goddo mo mari bikoy to o dumani do bikoy man gaskiya dillan gam lekki o ren hore on do ren hore
blindage manga amina min lari kujeji kam alhamdulillah allah hokku hayru amina wallahi kujeji kawari kadi to ditabe lari wato mi wadi kodo cedduro diga daido on nani fufule mako ma dum goddo Nigeria on wallahi daido tedduro masinte trabe to en yawa Allah fone mustajab na wallahi nda modi bon jodi do to wari nda mo wari odo be president sare njamu gargajia en bo mi yecci mon to ni ha mi wurti mi woliga se ko wala derabe to Allah fone en anda no en tokkirta kadi en heba kala o mari haje fu do bo banni Allah bezen hayruman Allah holluen to albaraka daraja nabiyo Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam to yo wa modibo da ho sanni kadi amin wada doa ho san do izo bismillah Amin. Washarufna bi sharafati ratil Qur'an. Waafina min kulli bala'i dunya. Amin. Waajabil ahlati. Amin. Waafina kulli bala'i dunya. Amin. Waajabil ahlati. Amin. Rabbi. Ya arhamar rahimin. Amin. Subhanallah. Amin. Alhamdulillah. Amin. La ilaha illallah. Amin. Allahu akbar. Amin. La hawla wa la quwwata illa billah. Amin. Sekalau kami jawab. Amin.